assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama, on jurama, goto fof inde mum e yettode mum, kadi ko Oumar Coftal ɓalli aremon bandiraɓe. hande oɗo audio ko gueɗe ɗi kalaten haala Barça, kadi kalaten ko Barça zuude équipe allemand biteɗo Frankfurt, kadi Barça kadi zuude Levantes hande. Premier puɗɗoten ko Barça Europa League koɓe zuude Frankfurt. Bandiraɓe, oɗo match mi weltaki match o no fewi, presque premier mi-temps Barça bonni premier mi-temps zuruɗi force moɓe mbaɗanno o e match uji jawtuɗi mi yiyani ɗum, presque Barça joginoki ballon no fewi, ten kadi Frankfurt e galle mumen ko kañum yinno wadde, ko kañum yinno jogade ballon, kadi ko kañum yinno ganje Barça no fewi, kañum yinno wonde nawo match o quoi, presque ko ɗum ɓe kolliri noɓe zuudiri ni e force moɓe mbaɗe match o foof. ɗum tagui yiide match Barça o moƴƴani haydara. Premier mi-temps o équipe o perdi balluji no kewi, balluji moɓe potano perdude, kono kamɓe ɓe perdi ɗum quoi. Ɓe perdi balluji, ɓe kewani perdude match o, hono hande ñande zuude Frankfurt kamɓe perdi balluji kewɗi quoi, par ce que min mi weltani match moɓe mbaɗi o, par ce que mi yii koɓe mbaɗi ñande zuudude Real Madrid. Nden noon match uji jawtuɗi quoi, mi yiyani ɗum no fewi, ɗum tagui mi weltaki match mo jimi o, kadi mi weltaki gueɗe mo jimi nder terrain o, par ce que affaire défense mbaɗa distraction mbaɗa ɓe ƴewani ko mbaɗa ko quoi, par ce que ɗum woni ko hamni ko, par ce que a yi yoɓe jouo match uji ɓurde o kono koɓe mbaɗi e oɗo match quoi, a ronkat famde koɓe jouat. Deuxième mi-temps o joni mataw ñande saabi changé gueɗe seeɗa, nanni Ousmane Dembélé e Frenkie de Jong, nden match fuɗɗo changé seeɗa kam, nden kam deuxième mi-temps o ko ari ko oɗo Frankfurt nanni bi erreur défense mo fotano waɗede quoi, erreur défense mawɗo mo fotano waɗede, joni noon ɓen nanni bi. après nden hankkadi ni Barça ne fuɗɗo yidde zuude bal mumen ko ñande Frenkie de Jong e Dembélé naati nde, nden Barça jiiɗa ɗum seeɗa, Barça mo ganduɗen, kono passe hakkude Dembélé e Frenkie de Jong jooɗo, joni noon Barça oɗo Fernando Torres nanni bi mum quoi, joni noon match o woni 1-1, kono Barça no pusanno ene yiiɗi gagnade, kono ɓe dañani gagnade match o. Ko ni kay wayi match mi weltaki hen, kono kam koni ƴeewen oɗo jeudi garti o ko Barça waɗata e galle amin, ten kadi sikki terrain Frankfurt o wona terrain pewɗo, par ce que woni hen bal no muvata no foti yaade ni, Barça koko ronki zuude bal mo yiɗi zuude o, kono ko ni wayi, kono kam e nder terrain Barça
min ƴeew ko Barça wawi wadde ko joni noon jehen La Liga bandiraɓe. Match hande mo Barça zuude Levantes. Barça kadi zuwani match moƴƴo hande, ko ɗum woni en hulɓini seeɗa par ce que koɓe mbaɗatno ko e matchuji jawtuɗi ɗiɗo matchuji ɗiɗi mi yiyani ɗum par ce que Barça hande a yanimo e Levante ene wawno gagnade oɗo match so wonano Ter Stegen kadi so wonano Araujo wona Araujo ko Garcia, so wonano Eric Garcia Barça ne wawno perdude oɗo match. Den kadi arbitrage Espagne boya penaltyji jaran ko aɗa haala penaltyji arbitrage Espagne mo dokkata sik penalty Alves o ɓe marki ɗum kono no wawno kadi wasta wonde penalty kono ɓe dokki ɗum. Eric Garcia andi penalty mo waɗi o fotano wadde ɗum quoi. Ten kadi hay English kam ko non tan, English kam ko penaltyji tan heewi wadde so naati par ce que gueɗe mo waɗat ɗe mi ronki famde par ce que an aɗa wawno ɗum ndinde ko wadde contrôle pour ɓe mbasa hebde ballon e ma kono wona ɗum kamɓe ɓe mbaɗi quoi par ce que mi weltaki hen no feewi. ɗum woni caɗele ko mbimi ko mi weltaki match mo Barça waɗi par ce que ɗe mbawno wadde goɗɗum kono wona ɗum ke Barça ne wawno wadde match sérieux eno high pression mo mbaɗanno ɓe mbaɗani e oɗo match. Mi ronki famde koɓe zuwata ele koɓe kooliɓe walla ko tagi oɗo sans quoi. Eɗen zuwanno bal joɗɗo, eɗen zuwanno bal mo yimɓe jeeyi ɗiɗo matchuji ɗiɗi wona ɗum jiiɗen ko Barça waɗa. Ko ɗum tagi hewɓe amin donki famde ko Barça ɗiɗo matchuji ko kewat walla ko hoolaɗɓe ngoni. eɗen gaño matchuji kono ko heddi ko e mbaɗat ko poɗɗen wadde nder terrain o par ce que so wona ɗum jarani keɗen eɗen zuwa eɗen mbaɗa ni eɗen mbaɗa ga taw ko mbatten e nder terrain ko haydara nafani men par ce que ɗum wona Barça wona Barça mo ganduɗen kadi wona Barça foti wonde dal. Ko ɗum tagi min mi weltaki e oɗo match hande no fewi, wallahi mi weltaki hen kono kam Barça zuwi, Barça foti e deuxiéme mi-temps o wadde bal mum par ce que ɓe bonni premier mi-temps o, deuxiéme mi-temps o kam ɓe mbaɗi ko poti wadde nder terrain o ko joni noon kam ɓe dañi kam gagnade match o Luc de Jong naati nder hokke amin bi pour Barça gagni match o kono wona match belɗo, wona match mo beltimi kadi kono no mbimi ni jodi min zuude galle amin en temps Frankfurt ko oɗo kam yo oɗo Barça change dal, yo oɗo Barça change par ce que wona oɗo Barça yimɓe jiiɗi, so wona ɗum tan zuwani ne mbawɗon zuurude ni ken perdoɓe e en temps Frankfurt min perdu par ce que son zuwani bal men mo ganduɗen ken perdoɓe. Bandiraɓe ko ni wayi mi salmini mon goto foof inde mum e yettode mum ha gongol inchallah. Mi salmini mon kadi oɗon gandi ko Oumar Coftal ɓalli woni ɗo ko haala Barça, kala saɗon jiiɗi mbaɗe abonné kadi kollon kam yidde mon dal support mon mbiɗa yiɗi ɗum no fewi. Mi salmina on calminama on juurama ha gongol inchallah.